رسمت البشر في قلبي ونبض السعد قد خفقا، سهيل فيك قد أمسى نجوما تبعث الألقا. رسمت البشر في قلبي ونبض السعد قد خفقا، سهيل فيك قد أمسى نجوما تبعث الألقا. رسمت البشر في قلبي ونبض السعد. Si tawi on tigi sikki kañum si darnii ɗo galle, ma janfike ɗo moodi mum, ma njatondiri ɗo e gorko kala mo faala, kañum haray lanni gañike, la vie est belle, yo hulu Allah subhanahu wa ta'ala, o annda malaa'ika ɓe tawata ko Allah subhanahu wa ta'ala hino prépari ɓe, waɗi ɓe ka nder yiite jahannama. A yi'ay sonnaajo mo tawata ko janfotonooɗo moodi mum, hino ƴakka teewu mum, ƴakka teewu ngun, o ƴakka ngu haa ngu gasa, ngu arta ndu wonira no ndu wonirnoo non. Yimɓe ɓe tawata ko jombaaɓe, hara ɓe waɗde jinaa, si ɓe maayii ɓe tuubaali, yo ɓe anndu ɓee ɗoo ko tawata yimɓe ɓen ko sunnoytee ka nder yiite jahannama, mbordi e yiite, mbordi e ƴiiƴan, ko ɗum ɗoo ɓee ɗoo ɓe ñamminoytee ñande darngal ka nder yiite jahannama. Yo ɓe hulu Allah subhanahu wa ta'ala. Malaa'ikaaɓe no jooɗii ka nder yiite jahannama. Ɓe nanngay debbo mo tawata ko yennaynooɗo moodi mum, ɗenngal ngal ɓe pooɗay ngal, ka yaarata meetere 70, ko ngal ɓe hallirta mo, ɓe junnita mo hoore nden ka yiite jahannama, hara mboddi no sabbii mo ɗon kadi, hara ndin mboddi poson mayri on. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maaki, si tawno hara ndin mboddi furuno, poson mayri on ka aduna ɗoo, yimɓe ɓen fow maayano. Ko ndi soppata yeeso makko ngon, soppa mo, poson on no arirana mo gauche à droite. Si o wowlii, mboddi ndin wi'a, ko ɗum ɗoo heblaninoɗaa hoore ma. Honto galle maa ɗen woni? Honto keliraaɓe maa ɓen woni? Honto ɓe dogidaynoɗaa bimbe kiikiiɗe ɓen woni? Honto galleeji maa ɗin woni? Allah wi'ino yo wonu ka cuuɗi mon, ɗoftoɗon moodiɓɓe mon ɓen, dankoɗon ɓiɓɓe mon ɓen, ne'on ɓe needi l'islam, suɓiɗon aduna, joɗɗon wi'ugol aduna on la vie est belle. Mi naɓaali mawɓe am ɓen hajju. Ay, nay ko farilla e ma an sonnaajo, ya hajjino mawɓe ma ɓen, ma ya addu ɓewnguure kotiraaɓe ma, ma ɓiɓɓe ma, ma miññiraaɓe ma, ɓiɓɓe ma ɓen ko normal. Kono wonaa farilla e ma innugol mi addaali famille an on Europe, ma mi addaali ɓe Amérique. Allah subhanahu wa ta'ala o tagi sonnaajo, o teddini sonnaajo. Kono hannde enen jawdi ndin bonnitanii en ɗum ɗo. Subhanallah. Subhanallah. Ko rewɓe njelo woni e arde e ɗee leyɗe, inna ko commerçant, no arde soodugol marchandise, hara ko kamɓe e commerçant ɓe goo woni ardude, ɓe wonda e hôtel gooto, ɓe waɗa jina bimbi e kiikiiɗe, ɓe immoo ɓe hoota, ɓe tawya moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Subhanallah. Yo ɓe hulu Allah subhanahu wa ta'ala. Wata ɓe sikku Allah subhanahu wa ta'ala o reenaaɓe. Wata ɓe sikku malaa'ikaaɓe ɓen reenaaɓe. Ɓee ɗoo, si tawii wonande ma ɓe jolkoyaama, woɓɓe no ton, ɓee ɓe tawata ko yennaynooɓe moodi mum, ɓe teddintaa moodi maɓɓe, ɓe salanoo moodi maɓɓe mbalndi, ɓe yaha ɓe jaɓanoya ɗum njaatigi maɓɓe. Ɓee ɗoo lette sabbiiɗe ɓe ɗen, ko yimɓe ɓe tawa malaa'ikaaɓe ɓen henndoto ɓe, pannda ɓe ka yiite jahannama. Enɗi maɓɓe ɗin haylee, haɓɓindiree, hunnduko maɓɓe kon, ɗenngal ngal pooɗee, sabu ko ɓe yennaynoo moodi maɓɓe kon. Si tawii ɓe faalaama ndiyan, ɓe wi'a yo ɓe addan ɓe mbordi e ƴiiƴan waɗaynooɓe jinaa ɓen. Ko ɗum ɗon ɓe ƴettetee, ɓe jonnee, ɓe yaree. Ɓe yarnee, ɓe alaa feere. Ko forcément ɓe yara. Yo ɓe waɗooɓe ɗum ɗo, yo hulu Allah subhanahu wa ta'ala. Yo ɓe hulu Allah. Yiite jahannama no mari qualitéji, qualitéji, degreji, degreji e wulugol majjo. Giitele ɗen ko ɗe jeɗɗi. Ino woodi toon yiite goo nge tawata, kange ko ɓernde nden nge sunnata, nge acca ɗo ɓanndu ndu. Ko direct nge sunna ɓernde nden. Ɓee ɓe tawata ko rewɓe yennaynooɓe moodi mum. Rewɓe ɓe tawata ɓe okkortaa moodi maɓɓe ñaametee, ɓe teddintaa moodi maɓɓe. Si ɓe maayii ɓe tuubaali, ko Nelaaɗo maaki kon, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ko onon yo sonnaaɓe, heewee ittugol sadaka, heewee wi'ugol astaghfirullah, sabu Allah hollii lan yiite jahannama. Mi ndaarii, mi tawii ko sonnaaɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude ton. Mi ndaarii aljanna, mi tawii ko miskiinaaɓe ɓen ɓuri ɗuuɗude ka nder aljanna. Haray ɓee sonnaaɓe yo ɓe hulu Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, musiɓɓe, ko nasiha. Wallahi, ko nasiha, ko yiɗangol on, aanangol on. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala wi'ani Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, "Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha al-hadisi asafa." An Muhammad, mi yi'i ma faala wartagol. Sabu hiɗa wowlande yimɓe ma ɓen goonga, hiɗa hulɓinirde e yiite jahannama, kono ɓe alaa e jaɓude nanugol. Debbo ko teddinay ɗum moodi mum. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, sinno ɓe yamirayno goɗɗo yo sujjan goɗɗo, ɓe yamirayno rewɓe ɓen bimbi kala yo ɓe sujju ley koyɗe moodiɓɓe maɓɓe ɓen. Hannde non ko ɗi hadisaaji Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, rewɓe ɓen woni e waɗirde pese, peseeji ɗi tawata ko ɗin ɓe jalata, ɓe sabuta konngol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allah wi'iino le ɓe ɓe tawata ko sabitunooɓe sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen. Allah wi'i, "Qul abillahi wa ayatihi wa rusulihi kuntum tastahzi'un faqad kafartum ba'da imanikum." Ko Allah e aayeeje makko ɗen e Nelaaɗo, ko ɓe sabitoton, on wontii keeferaaɓe ɓaawo nde wonɗon julɓe. Hannde no woodi sonnaaɓe, si a wooranii ɓe, si debbo salanike moodi mum mbalndi, malaa'ika huɗay mo, ko ɓe daroto ɓe wi'a ko onon worɓe ɓen tun yi'ata ɓen malaa'ikaaɓe. Yo ɓe hulu Allah subhanahu wa ta'ala. Hadiise Nelaaɗo jalkitataake. Ko honɗum Allah daali? Ya ayyuhalladhina amanu, ko onon yo gomɗinɓe Allah, la tarfa'u aswatikum, wata on townu konnguɗi mon ɗin, fawqa sawti nabi, e dow konngol Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wala tajharu lahu bil qawl, wata on puusu konngol mon ngol e dow konngol Nelaaɗo, ka jahri ba'dikum li ba'd, an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Sabu townugol konngol mum e dow konngol Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no bonna golle goɗɗo tawa o suɓaa anndugol. Hannde non, musiɓɓe julɓe, ko goonga menen worɓe ɓen, men alaa e waɗude ko men duwaa kon, men alaa e respectude, men alaa e ittude dépense, men alaa e dankaade, kono sonnaaɓe ɓen kañum kadi woɓɓe maɓɓe alaa e hulude Allah subhanahu wa ta'ala, ɓe kafida moodi maɓɓe e gorko ngo, ɓe sikka Allah subhanahu wa ta'ala ko o ɗaaniiɗo. Yo ɓe hulu Allah subhanahu wa ta'ala. Musiɓɓe julɓe, annden yiite jahannama. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, ɓurɗo jaasude lette ka yiite jahannama, ko waɗeteeɗo pettere yiite ko fotata wa poɗɗum tamaro, si o darnaama ɗon, hara ngaandi makko ndin no fatude. Calculee non ɓee ɓe tawata ko paɗe njanɗe yiite ɓe ɓornee, ɓe waɗanee dolokke yiite, ɓe waɗanee kofune yiite, ɓe naadee ka nder yiite, ley ko yiite, dow ko yiite, hara kadi ko ɓe wi'etee, "Ikhsha'u fiha wala tukallimun." Ko nder ton luttoton, wata on wowlana. Fii honɗum? Sabu mi neliino nelaaɓe, mi hulɓiniriino on Qur'aan, mi neliino nelaaɓe, saliɗon jokkuɗon ko welata ko hoyli e foti. Haray yo ɓe sonnaaɓe menen worɓe ɓen, yo men hulu Allah subhanahu wa ta'ala. Annden o aduna ɗo ko feƴƴay ɗum. Hannde ko rewɓe njelo woni e ñamminde mawɓe mum, ɓe tawata ko moorooɓe mees. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam maaki, "La'ana Allahu rasi wal murtasi." Allah huɗi on debbo tokkoowo mees e tokkanteeɗo on, wano Allah huɗiriri yeeyoowo beere e servoowo beere e yaroowo beere e moƴƴinɗo beere nden on. Kono hannde ko yimɓe njelo innetee ko hajja kaari en. Yee, Allah waɗi barki ka suudu ɓe. Ndaaree galleeji ɗi ɓe darni. Nelaaɗo le sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ɓe maaki, "Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba." Allah ko o laaɓuɗo, dagiiɗo laaɓuɗo, o jaɓantaa dewal, o jaɓantaa du'a, o jaɓantaa golle si wonaa on neɗɗo laaɓuɗo. Hulen Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. قد أمسى نجوما تبعث الألقى، رسمت البشر في قلبي ونبض السعد قد خفقا. سهيل فيك قد أمسى نجوما تبعث الألقى، رسمت البشر في قلبي ونبض السعد قد خفقا.